ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to radio pinala alkama ñooro kon waktu yoni ha to lofu beelila urgela e nder jombuko e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal dialogue national mo mawɗo leydi ndi nodduno ko hande fuɗɗi golle muɗum toon to jamñaƴo hayso tawi woni parti ji ɗi jaɓani arde jeehi hande toon to nokku tugnorgala leydi ndi gam joƴƴinde ɗereji mumen wonde fandare mumen kay ko ngal cetal nde rokkata ɓe dat keptinaɗo beele ɓe jaaha sumgoji ɗo e gasgola manda mawɗo leydi ndi sénégal to leydi mauritanie étudiaji kewɗi ceppi subaka hande o ɗo ñiɓirde jangde towde waɗi piile mawɗe noon kamila kermosene hewɓe hen gañima waɗino hen jaggaɓe kono ɗaccita ma en ketto kabruji men gendi leydi mauritanie musidɗo men alhassana oumar mboca to leydi mali jokkodiral hakkude délégation amérique naɓe waɗɓe jilumen e nder leydi mali kame armée leydi mali nden jonde kaldigal ɓeydude nden kay kisal e nder leydi mali to leydi guine konakiri hande o wona hôpitaux ji wona boutique aji wona jeereji wona école aji haydara udditani e nder konakiri beddaji kala jeewi hono noddirno wonande syndicat ji golle gendi leydi ndi hay goto kay woto golle leydi he ha piriji ɗi kala guste to burkina faso kene tolno yimɓe hewɓe kay kañumen mbara e oɗo hen salatu e nder juma moɓe juulatno ɗum ko caggal jango wannogo e nder église goto e nder région de sahel musidɓe tedduɓe kabruji men ɗemngal pulaar woto goɗɗe joni jañoɗena kawis mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon an neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto italie jokkodirta koye ceerno abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto espagne jokkodirta koye amadou touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma
ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓade listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala. ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gendinɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala so tawi noon ko danayal ngala ko bindowo guittowo humre lotowo guittowo dabare donkuɗo dewgal dañal ko noonne kadi kayitaji ha e poɗodirteɗo laamu kala sa jokkodiri ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji ma yito hen hoore maɗa. ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji ko cafro fibron kiis nonne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago musaɗo koyɗe musaɗo ɓandu ko nonne kadi mo seyɗani memi kala mum sa jokkodiri e ceerno ahmad tidiane diallo ma yito hen hoore maɗa. ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holliti ne jogui lekki kesi bittaki yaaduki e jamanu so tawi kay a memi ɗuma ma yito hoore maɗa sukkita ɗaɗi maɗa kala caɗele ɗe gonduɗa ha tenti noon to banggue gorago. ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00336 04 04 66 27. ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko musidɗo makko biyeteɗo ceerno abdoullahi diallo on noon mbatta ko 77 714 94 15 walla so tawi ko dagana ha to rosso woni toon ko musidɗo makko biyeteɗo ceerno ahmadou dia on noon ko leeraɓe kono jooɗi koto dagana leɗɗe makko ene tawe to dagana ha to rosso kala an cohluɗo leɗɗe ɓandu musoro gorago ha e nokkuji goɗɗi kala musidɗo makko miñi ko mo heptini ne wiye ceerno souleymani diallo ene tawe to noksoda sa jokkodire mabɓe kamɓe kala ma heɓen kollaɓi musidɓe tedduɓe ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji e dow meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogas e jeegom colte hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo moon saydou abouba no mbirunoɗen e gardidi kabruji men mawɗo leydi ndi sénégal ko hande o woni ñalawma mo noddi kaldigal ɓiɓɓe gendi leydi ndi kala guilay ɓen dawriyankoɓe ha e société civile halifaɓe diine halifaɓe aada kala ɗum noon waɗata ko toon to sikkada to jaam ñaaƴo beele kadi ɓe mbawa disodirde toɓɓe leydi ndi ha leydi ndi ɓuura wonde e jaam e kisala gam wona e nandiral kay ngan haala noon ɓe mbawata kay yaltinde ko fade ɓengue date kuccam sumgoji gendi leydi sénégal ɗi ganduɗa ponno ko laatade ñalawma hanki o ɗin sumgoji dañani laatade ɗum ko caggal nde dirto woodi hen iɗo hen sumgoji ɗi ganduɗa gam teskede hakkude dawriyankoɓe ene hewno pooɗe nduure ɗum noon o leydi sénégal wirno oɗo pooɗe nduure yimɓe mbawata yaade sumgoji so wona ɗen gueɗe kala laɓɓitine ha laaɓa toon to ikkade walla mbiyen toon to sikkada guila tan waktu 11h guila nden hooreji leydi ndi feeñi toon kono ne kadi hoore jaagoɗo leydi ndi kam yogay terɗe gouvernement o woni dawriyankoɓe ko wayno pds kono ne kadi yaadiɓe benno mbokko yakar hewɓe yiɗɓe nottade kala puɗɗima feeñde toon oɗo saaha mo gonɗen jonde nde nana kay fuɗɗi yaade ɗon ɗo 16 parti moɓodiri fayi toon to conseil constitutionnel leydi sénégal joƴƴinoy toon ɗereji mumen gam wullitade kañumen ngal ɗo henno kaldigal de ɓe jaadani hen tene ɓe ngala hen fandare mabɓe kay ko conseil constitutionnel leydi sénégal nde rokkata ɓe date labɗo ceer kamɓe ɓe jaaha sumgoji ɓe mbasa tigui yoɓitade e dialogue mo mawɗo leydi ndi a noddi o ko wona ɗum ko noon jonde CEDEAO hanki to Abuja lamorgo leydi Nigéria hanki o ɓe jetti toon ɓe jaari
kono kadi ɓe kolliri weltare men mawde no feewi faade hooreji leydi Sénégal nde tawno ngol woni jonde mum wattidinde ko faade banggue bato CEDEAO ɗum noon ɓe kolliti ɓe erima ɓen dawriyankoɓe kala nde mbawata tawtorede ndeɗo henna jonde nde mawɗele ndi noddi ko wona ɗum ko noon date keptinaɗo wawa ƴettede ko ɓuuri yawde beele leydi ndi faya e sumgoji CDS ɓenne kadi communiqué moɓe jaltini ɓe kolliti maɓe tawtore oɗo henna dialogue kaldigal to ene kadi ɓe balliti Amadou Ba gembeniɗo wonande Benno Bokk Yakar taw ko ɗiɗo henna sumgoji payaɗi ɗi henna kene wona 50 candidat kañumenne hanki kuccodiri e yeeso jaydiyankoɓe caggal nde mbaɗi goɓe jiile e nder yewtere mabɓe ɓe kolliti kamɓene ɓe keeɓi gam tawoyde ngal ɗo henna kaldigal kono kadi ɓe gullitima noon ko jeeyi sababu parrainage uji mabɓe ɗi calana kono kadi ɓe gullitima ko jeeyi sababu wonande conseil constitutionnel leydi Sénégal riwti kay wonande sarɗiyankoɓe gendi leydi ndi yaaɓe kay ha gaddi kuulal e loi mumen wonde gooti ko walla mbiyen ko 15 décembre ɗum kala ko toɓɓe ɗe ganduɗa ɓe jaadani hen kono ɓe kolliti kamɓene aɓe piiɓi wullitade e nder ɗiɗon fannuji kala keddotoɗen koye leydi Sénégal hanki onon teskama ko wayno suñu élection hewɓe hen hanki kolliti Sénégal hanki démocratie muɗum naati koye jenayse mawɗo no feewi woni deynasi woni deeya ko hen naati ɗum ko caggal kay nde ɓe kollikini wonde ɓe goota ɓe gotikino e dow ndiɗon mbaadi gam hollirde ñalawma hanki o ko ñalawma niɓɓo no feewi fonno wonde kay ko ñalawma woote kono wayi kono démocratie potala yaɓɓama e nder gendi ndi leydi Sénégal kono fandare mabɓe kamɓene ko ɗo hen kay haade 2 lewru avril yataw kay sumgoji mbaɗi e nder leydi ndi Sénégal so tawi waɗani kay yataw leydi mawɗo leydi ndi ene accita golle mum ko wayno président assemblée nationale wawa ƴettude golle jokka ɗum taw kadi ko ɓuuri yawde beele sumgoji ɗi ene jawa ummanede hewɓe APR kañumne mbaɗi assemblée générale mumen gam yettude e jarde mawɗo leydi ndi Sénégal e hollirdeɓe wonandeɓe caggal mawɗo leydi ndi hanki e hande kala toppikina ko hewɓe kay woni ceppi toon taw koye jeeyaɓe e moɓodiral suñu élection ɗum ko hollirdeɓe hanki mette mabɓe ñalawma hanki o 25 février fonno wonde ko ñalawma woote gam oɗo ñalawma hande mo goɗɗen altina taw andama hoɗi en gañiɗo ɗum laataki ɗum jeeyi sababu hanki ɓe ceppi toon gam hollirdeɓe mette mabɓe moɓodiral seppo kadi hanki waɗino taw koye cetal FC 25 ɗum ko hanki 25 ɓe mbaɗi ngal ɗon moɓodiral noon ko toon to Xaar Yalla ne tawi nder Dakar commune mo Grand Yoff tawtorama ɗum noon hewɓe hen ko wayno Babacara Camara ko candidature Anta Babacara Ngom ɓeɗo kala mbawi tawtorede kono police wawi sardeɓe garnatuji muɗum jeeyi sababu noon hanki gam wullitadeɓe wonde sumgoji ɗi dañani laatade gudden goɗon hello paɗen koye hello wongo jahaten ka toon to Kédougou nokku bireɗo Saba Dola tonne kadi tawi nder département mo Sareya wuuro wiyetengo Mama Khan tonne kadi ko accident musɗo waɗi toon ɓen yilotoɓe kanŋe ko ɓulli mabɓe mabbi tata noon mbasi en pittali men ɓen tato mayɓe ɓe e ɗiɗo jeeya koye Mama Khan goto jeeya ko toon to leydi Mali waɗi noon hewɓe hen gañiɓe hen ɗiɗo ko Sénégal naaɓe heddiɓe ko hoɓɓe ɓe jeeya kay nder leydi ndi Sénégal to Bignona ko suka étudiant mo duuɓi 19 giwnoɗo wuuro mumen nokku biyeteɗo Tengari ari toon to Bignona gam jokkude jangde muɗum galle mo jippi o noon ko baɗaɗo trafic ko fade banggue coura nde ko memi fil goto on fil noon masimo jeeyi sababu wasde mo fittani makko gendarmerie kamɓe pompier ɓe guittiɗon ɓandu makko onoɗo saaha loskoji ene jokki hen to Matam hakkude hoore fonde Dabia Agnam nonne kadi Ciloña oɗo saaha mo gonɗen Yangara gonɗo toon ɓe kolliti wonande tali o ene muusi no fewi ala pannoji signalisation o ala hen hay seeɗa ɗum jeeyi sababu auto ji ɗi dogat ɗon ko dogdu ɓurtudu no fewi saabu ala pannoji gonɗi e dow lawol ɗi ene tindina neɗɗo ko ɗo foti doguirde siége walla ko ni foti wadde jaggal kay moɓodiral wonande ardiɓe guure ɗe ko wayno wiide on biyeteɗo taw kadi ko Alhaji Demba Ndaw gardiɗo wuuro Hoore Fonde ɓe kolliti ɓe erima noon laamu ngu kay nde wata waɗande ɓe pannoji
taw ko pannoji ɗi ne jertino on dognowo oto nde wawete kay andede no foti o dogata e dogde makko no fotirta gam rentade ko fate banggue accident ji gam holludeɓe oɗo diwan kala ala ɗeɗon gueɗe ko fate gaynaka hoorejo jaagoɗo leydi Sénégal woni Ahmad Ba jaɓɓima ñande asen nde kene tolno e ujunere e temedde tati naggue taw ko nayyi giwɗi toon to Europe taw kadi ko nayyi kewɗi ɓirande mettuɗi haarude no feewi ɗum noon ne tawtora ɗum jaagoɗo gaynaka leydi Sénégal woni Daouda Dia ko noon kadi joɗaniɓe gaynaka leydi ndi Sénégal woni Mohamed Sammodi Sow kamɓe Ismaïla Sow Harouna Gallo Dialalo Ba e woɗɓe kala tawtoram ɓe koliti en weltare mabɓe mawde no feewi Abdou Karim Fofana ko jagorɗo jeygu leydi Sénégal tawama hande o to Abou Dhabi lamorgo faggudu ngo Émirats Arabes Unis ɗum noon ko tawtorede sappo e tataɓire jonde conférence ko fadi banggue OMC ko fadi banggue jeygu windere nde beele kadi ha ɓuura wawde moƴƴande ɓiɓɓe leydi ndi to banggue commercial ɗum ko jonde wattude sappo e tataɓire jeehatena ko ha toon to Mbour noon o wiyete ko Baydi Amar ko ɓi Ahmed Amar kam tawa e appartement goto ne maayi ɓen ɓe wondunoɓe noon kamɓe kala ɓe nanggama ɓe mbaɗama garde à vue ɗum ko caggal kay maayde makko witto waɗa hen tawa tigui drogue ene ɗon ɗum noon anda ko overdose woni ko yaltini fittano makko e nder ɓandu makko taw simmademo drogue walla hutorademo drogue ɓurtuɗo no feewi ɓen ɓe o yadunoɓe kala nanggama nana mbaɗa garde à vue to police mo Mbour ko wona ɗum ko noon siftinde moon o saaha sukaɓe hewɓe jolli tan ko rendinde kalis jaaha Mbour ƴetta appartement gono toon ne mbaɗa gurdam mumen tawni cimmo ne mbaɗa gueɗe goɗɗe siftinde moon kankoɗo hen biteɗo Baydi Amar mawni ko biteɗo ama mawni ko taw kadi ganduɗa on ene to woni Dame Amar eɗen gandine jofano ko fade banggue mayde Hiba Thiam on noon ko 2020 wonno sanga couvre-feu tuma kayde ɓe luuno appartement goto e nder Almadi ɓe mbaɗa toon gurdam mabɓe taw kadi ko drogue jeeyi sababu jaltugol aduna oɗon jeeheten ko ha toon to wasa kodde mbayla gon wuuro tawete koye commune mo Ogo woɗɗani Sinthiou Garba ɗon noon hande o ko looɗe tigui mahete toon e wuuro ngo caggal kay nde korka ɓatti kala ma looɗe maahe ƴiŋe ha yoɗa fewne jeeya koye ganni mawki no feewi jeeheten ko ha toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo caggal nde ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba wayni ɗon fayi to wuuro fayi toon to Dakar hanki o noon wo jofti toon to Madina Gounass ma en ketto musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓe fulɓe andudenema Sar Abdullaahi Saar kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass caggal ko ceerno Jamba Tidiane Ba haali tottel Madina Gounass waylinoɗo dental Madina Gounass gam yaade toon to Dakaru lamorgo leydi Sénégal ceerno waɗi ɗon fodde lebbi ɗiɗi e bandum lebbi ɗiɗi ittude lebbi ɗiɗi baɗɗi fayida lebbi ɗiɗi mantiri dengal julɓe kala ndendagal denteɗe kala ha e laamugu kala ene saaɗi hen ɓe garani salmide ceerno e juuɗe abdoulaye Dakar ɗo hayni e wondina ɗum kono kadi e juldidi mum yoga e waktuji ɗon to jumama bappa mo Dakaru lamorgo leydi Sénégal hayni teɓe ganduɗa ko immiɓe ha toon to Makkatul Mukarrama gari samede ceerno e juuɗe abdoulaye Dakaru lamorgo leydi Sénégal ceerno yamriɓe yo ɓennu ha ga e nder tottongo Madina Gounass ko noon tigui mbaɗi ɓe gaari ga ene ɓe gondini dental gongal gangal ɓe cemdire muɗum ɓe julde mum yoga e waktuji caggal muɗum ɓe duttiri ha toon to Dakaru ɓe mbaydiri ceerno ɓe duttiri toon to ɓe gonnote kadi ko yimɓe mawɓe e nder lamorgo leydi Makka caggal muɗum ceerno e oɗo aset jawtuɗo ceerno waynima dental Dakar gam arde ruttirade e wurum tottongo Madina Gounass dendagal dental tawre toon Dakaru kolliri ceerno ɓe karani ceerno ɓe kaɓani ceerno ɓe kartani ceerno kamɓe kala eɓe joynino ceerno yamiri hono miñum ceerno Ibou Mar ceerno wadde noon yo heddoto e dental gongal tongal ceerno kañum e oɗo aset wawi ƴetto laamu ndi o ari ha ɗon Tambacounda ɗon ceerno waali e oɗo alerte jawtuɗo ceerno e dental muɗum immima ɗon ɗo Tambacounda jaɓan ɗo sittongo Madina Gounass dendagal godrogo kala guila tan Tambacounda ha yettude Madina Gounass dendagal ɓurɗe kala mbawi hawrude ɗon ɗo godrogo kala ceerno ari daro samminaɓe juuroɓe heddo ɓenne ko noon woori ha ceerno yetti ɗo e nder tottongo Madina Gounass wadde dendagal ene jaɓɓi gilnati wuuro ngo ha galle ceerno lasal ko gotal bandema kala en ndeeƴi
ene teeyi ala yangarta ala dille kewɗo ha ceerno yetti ɗon nde jamma ko Madina Gounass o juuɗi secteur to Gimmo Seydou caggal mbo fottiro juula ceerno wawi nattude nokku muɗum denagal bandal aduna kala gursiraji ɗo kala jaɓɓade ceerno mbawi rokkude duwaw goto kala wawi ruccita to immino Sar Abdoulaye Saar ceerno e surtout mo jettima dow jaam e cellele kisal yow ceerno ɓoyyade ina jaaƴo Sar Abdoulaye Saar ko musidɗo moon Amadou Samlo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema. Amadou Sambalo to Madina Gounass ko an huɓɓi kumpital men ɗemngal pulaar ton to wuro teddungo Madina Gounass sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie e tijaji kewɗi hande o ceppi subaka hande to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie yeeso ñiɓirde taw kadi ko jangde towde nde kono kadi police hutorima sembe mawɗo no fewi weddima la lacrymogène tijaji kewɗen dañi gagnade hen kono kadi waɗino jaggaɓe kono ɗaccita hen ma en ketto kabruji men guendi leydi Mauritanie musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o ene wayno taw ko gardiɗo hono leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani caggal jonde jettuɓijo taw ko ɗo e ardiɓe hono palɗe ɗo e nder leydi hono Mauritanie woni ara wonɓe ɓen nodduteɓe hono maire uji ene wayno kanko gardiɗo leydi ndi o wawi hono haalande makko ko fati e ɓen ardiɓe ɗen palɗe nde sembinta ɗumen e nde ñaagui kadi hono gouvernement mo leydi hono Mauritanie nde jaggattaɓe junggo gam kay garɗinde golle mabɓe kadi ko fafa e dow mabɓe ko hay mbawa hono timmide ɗum kadi ma waw kay uddide wona ɗin hono laabi ko fate ni hani e yakinde taw ko gollerɗe mabɓe ɗe taw ko wawde kay wadde ko wiyete conseil supérieur ko fate kadi jaccilgol taw ko ɗin liggueji mabɓe haɗa mbawa wadde ɗum no hannirta ni taw kadi koye ɗowgu hono leydi ndi walla gouvernement o wawa walludeɓe eɗen coppéraji haɓe mbawa kay kamɓe ardiɓe ɓe wadde ko fawi e dow mabɓe ko ɗum noon ene wayno donal o yettiɓe noon goto foof kay o wi ɗum kay ko toɗɗa e dow mum ko kadi e ɓen kadi ɓesgu ngu nde ɓalloto ɗumen mbaɗa liggueji mabɓe ɗi no hannirta dayete ni ɗo ko ambassadeur mo leydi hono Japon kañum e leydi hono Mauritanie taw ko oɗon bi joɗini ɗo e kanko leydi hono Japon biyeteɗo no Uchida taw ko Taksu Kuni kanko dey o wawi wonde bayyinde wonde leydi hono Mauritanie jeeya kay koye leyɗele ɗen ɗeɓe kutodirta taw ko leydi kadi ɓeɓe mbuɗi kadi jaggude no fewi e taw kadi koye dongre Maghreb arabe hani e Sahel ko o wi kadi wonde e oɗo saaha e caɗele ɗe no ɓay hewde ni e deƴƴeɗe nde e dongre nde kono wayi wasde kono deƴƴe foof kono noon hakkude leydi hono Japon e leydi hono Mauritanie ko peewal mawgal kadi woni ɗon o haali ɗum no caggal nde wawno kay yuɓɓinde taw ko hirande ɗo e nder Nouakchott o noddi dendagal ɓen koye huy nde tawtirte nde ɗo hirande taw kadi koye fandare koye mawnide anniversaire bateau capanɗe jeegom en nayyi ɓiyu taw kadi ko ɗum ko kananke taw ko Japon taw ko naru itu ɗum noon wawi hono yettude e wawde kay e wiide wonde leydi hono Mauritanie gueɗe mum mantinɗe kadi no wayi darade darde mum tewtude ni ɗum noon ko wawde kay hono yettude ɗum nde tawno wonde ko deƴal hani kadi leydi ndi no wayni e dongre taw kadi ko dongre Sahel nde e ɗum noon ko ene waɗi deƴal no fewi kadi ene waɗi kadi sécurité kanko ambassadeur mo leydi hono Japon o wi noon hakkude jokkodiral leydi hono Mauritanie leydi hono Japon ma waw kadi addude gueɗe kewɗe no fewi ha wawa kadi hono jokkude no hannirta ni guila e sembo mum ha wawde kadi tintinde ko woni hakkude leyɗele kono ɗiɗɗe kanko noon Isuda Taksu Kuni kanko wawi kadi wiide wonde kadi ko fati e to cadre diplomatie to hakkude ɓen sarɗiyankoɓe leyɗele ɗiɗɗe ma waw kay jokkude wawa kadi addude ƴiƴam kesam haɓe mbawa kadi kono jokkodirde no hannirde ɗum noon ko guila e jokkodirgal koye lewru décembre ɓiɗuɗude caggal kay nde ɓe mbaɗi kadi taw kadi ko visite mabɓe mawɗo kadi hakkude kadi e ɗen hakkude mumen
ɓen saɗɗiyankoɓe leydi Mauritanie leydi kadi taw kadi ko Japon kadi ko dental mawgal woni ɗon ɗum noon ko guila e lewru taw kadi ko janvier silo ɓennuɗo o ene wayno lamda taw ko INSAF wono ko fati e ciifodiral ko wiyete kon immigration hani ko Biram wulda itta kadi wutti mum taw ko saɗɗiyanke ko itta ko ɗum noon kamɓe de landaka arti hen no fewi ɓe mbi noon aɓe caali ko wiyete koye mawɗo leydi o ene waɗa chantage hakkude kanko gardiɗo leydi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani ko wiyete kadi ciifodiral hakkude union taw kadi ko européenne e affaire ɓen taw ko immigré en to affaire immigration noon o wi wonde noon ɓe mbawi wiide wonde won oɗon taw kadi ko nanodiral ciifrungal ɓe mbi ɗum ɗo foof ala fof ko woodi hay goto ala ko ciifrodirde ko fate noon e immigration ɗum noon hayni ko fayi arde ɗum koye taw kadi wawata kadi taw kadi ko riwtude ene wayno hono jokkodiral laaji hono bannoɗo ɗi foof hani e ɗin taw kadi ko ya garta hakkude yimɓe ɗum noon ko yimɓe ko parti ji tan ɓen ɓe kadi ɓe keptinaka kadi ɓe gona kadi ɗum de ko ɓen tan kalata ene mbaɗa ko beela e tawno ko ala ɗo tugni e ɗin texuji ene takka laamu ngu ɗum noon ko fati noon kadi ko fati e biran ko itta kadi e wutti mum ko ɓe mbi wonde kadi ɗum ɗon ene wayno ko fawi tan koye misiraji kadi hani wonde kay taw ko ɗen gueɗe taw kadi ko saɓɓiji ndendiri taw ko jakkan guendi o ko ɗum tan wawi kadi hono rewede e taw kadi ko yuɓɓine ko ɗum tan woni ɗon ɗum noon ala ko laamu ngu waɗa kamɓe ɗon ɓe ndiro ko saɗɗiyeji ɗi ko fati noon e woni e ɗen e gueɗe haalaluji ko fati noon e taw kadi ko cuɓugol gartoɗo hono gartoɗo leydi ndi e taw ko élection ngaji kono paaɗi oyi gueɗe kewɗe noon ene wawi kadi haaleten oyi kamɓe noon ko ɓeetum wawi kono waɗede e fandare nde e jogade kadi taw kadi ko hono expérience mawɗo taw ko ɓennunoɗo e kanko gardiɗo hono leydi ndi e gueɗe kadi ɗe wonnoɗe e wawde kadi yuɓɓinde yiɗi élection ngaji taw ko ɓennude taw kadi ko ha wawa kadi wadde hono taw kadi ko taw mukoña ala hen on expérience aɓe jogui ɗum noon ene wayno kamɓe aɓe jogui hono pellital e wawde kay wono ɗoftude kanko gardiɗo hono leydi ndi hani e wonande kadi taw kadi ko wonande yiyande e taw kadi ko jibinande hono leydi hono Mauritanie e ɗum noon koye e bayyinago mabɓe go ɗum noon ene wayno ɗum noon ɓe jiiɗi tan ko élection ngaji kadi paaɗi wawa kadi wadde kadi élection ngaji taw kadi ko e élection ngaji juɓɓuɗi taw kadi ko baɗɗi fayida no fewi e ɗo noon ko affaire ɗon ko CVE ɗum noon kamɓe noon ɓe mbi ko élection ngaji kono paaɗi ɗi garoji ɗi e ɗum noon kamɓe e koɓe mbawa kadi hono bayyinande e wiide wonde ɗaɓede militaji mabɓe e yadunoɓe mabɓe ko foof wonko ratete e ɗum noon e wawde kadi haalede uyi ko noon ɗum ɗo foof yooɓe yimɓe hen paam taw kadi ko yaadiɓe mabɓe ala ko woodi taw e bayyinago ɗum ɗo ko noon ko yahata kadi e réseau sociaux ko jomum ene mbatto haqqille ko ɓen tan ene kaala kono noon kamɓe ɗoɓe jogui ɗo kala ko fawi wadde arde ma mbawi kono bayyindeɓe haalane ha labta ɗum noon ko hunde foof ko yahata ɗo ko ala hen foof ko jaadi hen no fewi ɗum ko réseau sociaux tan ene kala ko beela ɗum noon ami ñaagui tan ɓen yo jagguno gona kadi taw kadi ko yimɓe kadi ɗon kadi jagguɓe konngol mumen kadi denta kadi ɗum kadi fandare mabɓe ko rendinde kay ɗum ɗo foof e haɓade oɗo kadi taw kadi ko anti systéme ko ɗum noon kamɓe kanko gardiɗo no lamda INSF wuuli e yin o wi dey kanko dey Mouhamed Malaymin wuuli e yin o wi noon o wawi kan ko wadde gouvernement leydi Mauritanie wawi yaltinde koppareje kewɗe fodde temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi milliard taw ko e kalis ɓoyɗo gam kay ujune wallude e ɓen rofolɓe ɗum wonno ko ujunaji ɗiɗi e nogas ha ujunaji ɗiɗi e nogas e tati ɗum noon ko programme mo gardiɗo hon leydi wawi wallude yimɓe ɗum noon wawi wallude ɓen rofolɓe e ɗum noon taw noon ma jokkuni ha ma irde nde ɗo hirande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi gam kay yettoyade fodde temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeegom taw ko milliard kalis ɓoyɗo o ma waw kadi ɓen wallede guila e rendo ko ɗum foof ma mbaw kono wallede hen ono noon gardiɗo hono landaka noon o wawi noon wiide noon koye e nder kadi caggal batuji ɓen ardiɓe palle woni maire uji en e nde mbanno kamɓene taw kadi ko hirde mabɓe o wawi kono bayyinde e ɗum ɗon kaɗo haala ɗum noon Sar Abdullaahi Saar ko ɗum ɗo tonguɗen e habaruji ɗe leydi Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Arsane Oumar Mbodj gam weltade Ayawo TV.
Alhasan Umar Mbotia golle ma jooɗi peewi no feewi kumpital ngal leydi Mauritanie a yañima hen no feewi to Rosso o wuttino walla wini mbiyen kenal wellitare wuttino e makko ken wona lebbi nayya o wattindi noon ko nanguede ɗum ko on dumbanoɗo toon to dumbiɗo Rosso caggal kande o nangganomo wujja e nder wuuro Rosso guila noon novembre hitande 2023 ko nden o dañño ɓoccitade to Rosso e nder état mo Trarza kono wiyama teɓ hanki o wattama toon to nder kaso sengi wi to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali wonande cercle mo kangue ba ene tawe taw gaɗa ko poste de contrôle nden kay kisal noko mbiyata keñele walla mbiyene kiñele ne tawe e nder région mo Kilikoro ken wona 50 kilométre hakkude mum e Kerol leydi Mali kame Guinée ko joguitiɓe armée ji mbaɗi toon jangu neɗɗo goto civil wasi hen fittadu muɗum waɗi noon ɗiɗo woɗɓe gañiɓe hen armée li ndi noon yañaki e oɗo henna communiqué no feewi coopération ko fati banggue délégation e ɗowde ɗum ambassadeur mo leydi Amérique to Bamako ɓe mbawi joɗoɗade e semga wonande kay état major Oumar Diara e dendagal yogay koninkoɓe gendi leydi ndi gam yurnitade caɗele nden kay kisal oɗo saaha kadi jokkodiral ɓurgal wawde moƴƴikinede hakkude leydi Amérique kame koninkoɓe leydi Mali ɗoɗere koninkoɓe leydi Mali mbaɗi darde mumen fayidinde e nder leydi ndi gam kay wawde addude nden ka e kisal e nder ɓiɓɓe leydi ndi finoɓe to région de Mopti ha famanta Sévaré hewɓe hande kay ne jogui fayre mawde no fewi ɗum kay saaha ene jogui tan joguittoɓe armée ji gara jeenayi galleji wooda kadi ɓe jooɓi pittalen ɗum ko caggal nde elilo ko goto yano julode gueƴe arti wara ko wona ɗum ko noon e canko ko suka goto kay tawiteɗo e Sévaré hoore mum ko worɓe joguitiɓe armée ji piɗum ha yalte aduna kono kadi andaka ko jeeyi on sababu ɗum jeeyi sababu noon hewɓe hen e rima oɗo saaha nden ka e kisala nde ɓeydite no moƴƴi saabu oɗo saaha ala kala koɓe paami e ɗeɗo hen gueɗe baɗoje keddotoɗen koye leydi Mali gartaten koye dente landaji moɓodirɗi woni mouvement politique hande jibinaɗo taw kadi ko dariɗo ñande aljuma nde jamma niɓɓo seeɗa ko nden kay ɓe mbawi yuɓɓinde ko fati banggue conférence mabɓe ene ɓatti noon wonande CMAS taw kadi ganduɗa ko imam Mahamed Dicko kamɓe kanoɓe eri oɗo saaha ko laamu transition nde tottitta laamu ngu wonande civil en ɗoɗo leydi ndi joni caɗele mawɗe no fewi guila kay ɓe ƴetti lefol laamu ha ɗo leydi koko ɓeydi tan hewde caɗele ɗum noon ko landaji kewɗi moɓodirɗi kañumen kolliti ɗum ɗon ɗo Mali kay fonno suɓade horejo leydi muɗum ɗum noon fonno wonde kay ko nogas e nayyi 2024 taw ko nogas e nayyi février ala kala ko laati hen haydara to leydi Mali keddotoɗen suka debbo ngarɗuɗo joɗɗo kam woni toɗɗaɗo hande o woni kay debbo ɓurɗo yodde rewɓe malinaɓe kala woni Maimouna Keita on Maimouna Keita no o suɓa kay koye jayde leydi Mali woni ORTM 2024 walla ni mbiyen 2023 Miss mo 2023 kono o suɓa koye 2024 o woni Miss labaɗo keptinaɗo e nder leydi ndi ɗon kay ɗo holliri wonande ko mo joom duuɓi nogas e jeeɗiɗi kono kadi darde makko ma won métre goto pawɗo 87 ko waɗa ɗum komo peesa kene tolno e 70 kilo kono kadi wawi dañde jeenari nde million ngaji ɗiɗi kame kadoji kewɗi kono kadi ko debbo towɗo jool ɓalejo joɗɗo lippol ngol ganduɗa suɓama woni ambassadeur mo leydi Mali to banggue jondam ɓiɓɓe rewɓe leydi malinaɓe sengi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Bissau koolaɗo kuuɓal disnodirteɗo galle lamorgo woni Oumar Sissoko Mbal on mo toɗɗino gonnoɗo hoore jagorɗo leydi ndi woni mbiyata nun nabim on noon acciti golle mum ha laaɓi hayso tawi woni kay Oumar Sissoko Mbal jaɓano ni wonande accitgol golle makko holliti jeeyi sababu accudemo golle makko caɗele garnoɗe ɗum ko hakkude ɓen sarɗiyankoɓe kamɓe ɓen kay yogay tarde gouvernement o ha waɗi hen haala mawka no feewi to Guinée Conakry hande o woni wuuro diccingo e leydi gongo Conakry
ɗum ko caggal walande MSG nde holliti kay walande hande manatan hofgo juuɗe wona jeereji wona hôpitaux wona école aji wona magasin uji wona yogay nokkuji kala hande beddaji ɗi kala jeewi demuɗe kala gartiri baafi mumen ha tiiɗi ɗum noon syndicat gollotoɓe leydi ndi kolliti gurdam leydi ndi ne seeri yo laamu ngu ustu ɗum ko wala ɗum ko kadi ɓen syndicat ji presse nangaɓe e radio ji jowaɗɗi kala nde yewtete ɗum ko caggal hankinde almameɓe hewɓe kay nodduno hande to juma faysal nde ɓe mbawata joddade gam kaldigal ɓe kollitino ngal kaldigal wona goo hande tan fuɗɗoto kono firti tan ko alay saago ɓe jaaha hofgo juuɗe ha muusa laamu ngu anda kamɓene wonɗo ɓe keedi ɗum jeeyi sababu laamu ngu ne foti hormade moni kala e nokku mo hetti o caggal lebbi tati nde kuppano internet gendi leydi ndi ɗum kam arti guila ñande aljuma kiguire nde accident musɗo kañum waɗi ene nogase joyyi ñalawma hanki o sanga 17h toon to Kisedougou ne tawi hakkude mum e Farana yimɓe joyo mbasen pittal men ɗum ko caggal autoji ɗiɗi natodiri ken wona 31 neɗɗo oɗo saaha ne Moussa no feewi Afrique du Sud kañumne ko accident musɗo waɗi toon ɓen yanoɓe mitin taw kadi ko mitin mawɗo no feewi taw mitin o waɗi ɗum ko landa ANC taw ko landa laamu camion walla mbiyen car julnoɗo ken tolno e 90 neɗɗo on waɗi accident ngal pelwodiral jeeyi sababu noon ha yimɓe jeenayo mbasi hen pittal men siftinde moon Afrique du Sud ɗo saaha koko natani homa jalluɓe gam heɓanade sumgoji jogoɗɗi wadde nogase jeenayyi lewru mai ɗon ɗo Afrique du Sud jogui ken tolno e 60 e jeeɗiɗi million fittande finnoɓe nder leydi ndi nogase jeeɗiɗo koko noddete ñande nogase nayyi yo cuɓoyo hoorejo leydi mumen to Algérie hoorejo le ndi woni Abdelmajid Taboun udditi juma mawɗo no feewi taw ko juma tataɓijo ɓurɗo kadi mawnude nder Afrique ɓurɗo mawnude tataɓijo e nder windere nde kala on juma mo ganduɗa jar mum koppareje mbaɗaɗe hen ma wonoye milliard koppareje dollar pawɗe 40 milliards walla mbiyen temedde 4 million koppareje dollar 1 milliard pawɗo 4 million koppareje dollar woni ko waɗa hen wonande kay ndiɗon cuɗari ndi feeñi koto Alger taw koye maayo hango ngo e leegal ngal mbiyata Mouhammadiya ko ɗon ɗum feeñi kene fotto wonde 43 étage togodirɗo taw soro o ma wonoya 167 to wendi kono kadi kanko kala sore ndi ma wonoy 300 ujunere mètre carré taw ko jajendi e juutendi kala ka ene fotto wonde nonne kadi 150 ujunere neɗɗo ne wawi julde hen ene mofti e nder muɗum 12 bâtiment taw kadi gandani hen bibliothèque bawɗo nawde kene tolno e million deftere ne hen musée mo ganduɗa windi hen ko histoire ko fade banggue islamique ne waɗi hen école mawɗo mo jangde towde to banggue ha keeɓa doctorat to koye fandol l'islam ko on ndin cuɗari woni hande feeñji toon to Algérie fonno udditede guila 2020 jeyno sababu tardugol muɗum ko rafi biyetenoɗo corona virus paaɗen koto Burkina Faso noon ko jango waɗi toon hanki o subaka e nder juulirde Isa e yankoɓe ɗum waɗi koto seeno e nder région mo Sahela taw kadi koye wuuro wiyetego Escan village ganduɗa yimɓe 15 mbasi pittali mumen waɗi noon hewɓe gañiɓe hen kono kadi haɗani ɗon tan e salatu ɓennuɗo hen o ko attaque jango waɗi to nokku biyeteɗo Nattiya tonne kadi ko wuuro julɓe ɓen juulannoɓe salatu ko joguitiɓe armeji pirli jamaka ɓe pelli kay ɓe jooɓima toon pittali kewɗi ɗi ganduɗa limore men suwa taw feññinede to Niger ko jango waɗi e sembeji leydi Niger ɗi hinde FDS ngun jango noon waɗi ko nokku biyeteɗo Farabuta kene wona yimɓe nayo taw koye ɓen koninkoɓe mbasi hen pittali mumen to Niger sembeji FDS kolliti e nder patrouille moɓe mbannoɓe mbawi nangude kene tolno e 13 bandi taw kadi ko wurɓe yande yogay guure taweteɗe e nder diwan mo Tilaberi nokko mbiyata Bafale kame Kanama e Tahli ɗiɗo hen nokkuji kala ko nokkuji gowɗi yanede ne tawe e nder département mo Tera oɗo sanon ɓen ɓe tawi men armeji kewɗi no feewi
ɓe mbawi kay a tettude hen ko heewi no feewi to maradi tonne kadi ko jangu waɗi toon waɗɗani a nigéria sen mbiwi e oɗon fannu koto nigéria paaɗen to Abidjan jonde CEDEAO jooɗi noon ñande asende ko fati banggue yowre nde Niger yowono guila tan nogas e jeegom lewru juillet ittama ha laaɓi oɗo saaha keeɓi heɓror wonande keeri CEDEAO kala yo uddi tan leydi Niger leydi Mali leydi Burkina Faso kono kadi Guinée Conakry oɗo saaha kala kay ko CEDEAO fawno e dow mabɓe ittama ha laaɓi kono teskama haɗo ɗo gonɗen bene suwa taw uddidde keerel mum siftinde moon hakkude Niger e bene ene herƴi no feewi to Niger armée leydi ndi walla mbiyen to Nigéria armée leydi ndi yeddi ha mimi leydi ngam communiqué jaltuɗo wiyede fandare mum ko yinnode derguidde laamu Bola Tinubu Ahmed ɓe kolliti ɗum wodani to Côte d'Ivoire teskama ɓattodirgol hakkude Laurent Gbagbo kame Samba Thiam Laurent Gbagbo mo ganduɗa kam ardi landa africaine ne wonde gardiɗo PDC i taw ko Samba Thiam ɗum noon koto wuro Laurent Gbagbo to wiyete mama ko toon ɓe mbawi yidirde ɓe jewtidi on toɓɓe kewde no fewi ha tewi noon ko fade banggue sumgoji hitande fande 2025 fandare mabɓe ko yidde waddude junggo e junggo hayso tawi woni jaydelli laɓɓitinani hen ko heewi no feewi keddotoɗen ko toon to Rwanda l'ambassadeur mo leydi Amérique to RDC Congo baɗɗo jillu muɗum toon to nder Kivu o holliti Amérique dartini kala balle kay ɗe wallatno Rwanda ɗum ko caggal Rwanda ne joofa peɗeli kañum woni caggal hoɓel mo M23 oɗo saaha kewɗo kay wadde janguji mum e nder leydi RDC Congo to joolam jaɓeri kaldigal ene jokki hakkude Israël kame Gaza ɗum no waɗi koto Doha laamugo leydi Qatar c'était mo Égypte kame Amérique en fate banggue Qatar beele kaldigal caggal lebbi 4 e balɗe 15 hande oɗo guerre jooɓiɗo pittali kewɗi no fewi Palestine hande o gouvernement o ne wonde hoore jaago lendi kala bindi ɓatakuji men goppiti golle mumen ɗum ko yeeso hoorejo lendi Mahmoud Abbas ɗum ko hamalla waɗi ɗum ko ñalawma hande o andaka noon ko jeeyi sababu accidde ɓe golle mabɓe to leydi France Emmanuel Macron erima hande o jonde mawde no fewi kude hewde ko visioconférence ɗum noon ko jonde windere ngam wallidde Ukraine ha ɓuura jogade doole e yeeso leydi Russie musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno Kumpital garangel men hande kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehili moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiiranena